weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to kay hayɗi to beerinaɓe to silla to sinthioubu maka to neere yela to jooke ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane kane ha to galle ceerno mamma sisé ba to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruuji men to leydi mauritanie commissaire à la sécurité alimentaire ɓe puɗɗima aleda hannde o opération mabɓe moɓe inniri opération ramadan gam yidde wallidde miskineɓe no mbaɗiri korka mumen hano hannirtini to leydi sénégal Macky Sall woppiti temedde namdima nde woppitte temedde 690 prisonnier e mbadi grâce présidentielle foof noon koye gam mbadi kay mawninde ñalawma janggo o 4 avril woni manditare wattore duuɓi 62 ko leydi sénégal heeɓi jeytade mum to leydi mali docteur ibrahima diara kañum tigui woni directeur centre national d'immunisation o holliri tigui leydi mali ne yaara e oɗo saaha joni million neɗɗo fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen to leydi burkina faso ko seɓɓitiɓe mbaɗi jango mumen e nder mina goto to kanŋe asete e nder falde wuuro witego kundinguin ko famdi kala fodde yimɓe no gasɗiɗo mbasi hen pittali men kabaruuji men jolam jabberi suwaktoro kima jaaha to brésil to leydi syrie to leydi palestine ha to corée du sud bisimilla mone ketki hotondirte joni janiɗen ceerno djibisi ko safriyanke ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno djibisi ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ceerno djibisi ko jadinɗo ɓalwalla e danawal kala ceerno djibisi ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma hooɗi on namdotoma tan ko inde nene maɗa o waɗanma listihara ha mbiya yoni ceerno djibisi ko moƴƴuɗo longal ceerno djibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno djibisi ne safra kista fibrome dogam sitta koyɗe guloje koyɗe musoje keceje musoje kala ceerno djibisi ene safra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe e gorko seyɗani kala ceerno djibisi ne safra ɓen worɓe ustaraɓe goraku yawɓe yitade koye mumen ceerno djibisi en yawran ɓen wendaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen kippi eɗon koɓe hebde kayitaji jokkodira eɗon koɓe hebde golle jokkodira ceerno djibisi joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino a safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗo yoɓa namdaki so wonano wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo seydineji bahlide hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno djibisi en andine kilineɓe mum o artiɗo e nder base makko to Nouakchott to leegal nettek omo andina yimɓe kala kiliyan makko wawi wonde leɗɗe ma ne mbawi fewnede so tawi kadi ko listikaɗo wawene listika to mbawɗa wonde kala so tawi ko safruji ma yette hano hannirta ni ceerno djibisi ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko gonnoɗo to Djoum base o ne jokki gollade ha joni ene tawe toon ceerno djibi dem ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ganduɗo leɗɗe ganduɗo alhaali o tigui tigui numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 kanko ceerno djibisi noon kala jiɗɗo hebdemo numéro makko whatsapp e numéro makko noddirguel kala ko 47 22 80 84 ceerno djibisi mbiɗen kala jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone ko 47
22 80 84 ceerno jibisi kolla abdoridou malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gonel teya ko haako moƴƴo iwruken to koordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma jogiiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum jaaɗo ha woofɗi tuƴiiɗo jogiiɗo koyɗe muusooje jogiiɗo kardiak AVC mo nangata taare caɗele ngoraago kala heen jokkondir e gorel teyya ɓanndu wulooru ɓanndu jaaɗooru foode gorel teyya yimɓe heewɓe ceettima e mum gila mbatti huutoraade gorel teyya dañi heen aafiya mawɗo no feewi gorel teyya ko haako moƴƴo alaa rewam alaa effet a wulnat aɗa yara nokkon jaro ataye ni so a jokkodiri eɗeɗe hen no tonngooɗe maɓe kaalani heen ko ɓuri laabde so tawi koto leydi sénégal mamadou ngaydo 00221 77 128 23 46 so tawi koto leydi mauritanie boye ñasa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi côte d'ivoire hamidou ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto états-unis de amérique abou so kawral fouta business mbatta ko plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi france haruna ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mbatta ko www.gorelteya.com ma yiito heen geɗe kewɗe janggana hoore maɗa so tawi ɗi jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe goɗɗe kala jokkodire ɗe kala leydi ndi gonɗa ma heɗen ko laaɓi musidɓe tedduɓe jawnoɗen cafren koye men e gorel teyya fulɓe mbi safro hoorema haadema safro yeede kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo tati lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbirɗen gaddidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen balɗe ɗiɗi noon ko suuɓa o waɗa jaagogal kalfinaɗo ko faati Cellal ade woni Muhtara Wula Dahi o noddi datu aseta hanki o joddima e dennangal directeur uji tawteɗi directeur uji ardiɓe hôpital uji tawteɗi e nder Nouakchott e nder batu o ɗon o wasimaɓe kamɓe kala nde ɓe tinnoto ɓe ɓeydo tigui moƴƴinde golle mabɓe ɓe ɓeydo kadi to banggue nunɗal ha tengti noon to banggue haalis woni transparence financiére o siftiniɓe kadi wonde woni kadi yidde hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni ko dendagal gollorɗe gollotoɓe kala nde ɓeydo tigui ɓattade population e nder batu ngu noon ɓena directeur uji hôpital uji kolliri tigui wonde kay kañum e koye mumen ko adi nguuɗa batu tawa tafino seeteji commission ngaji ɗi commission ngaji ɗi noon ko wawde kay jabbade ɓena aroɓe e nder hôpital uji ha tigui mbawa yitade hen koye mumen hano hannirtani ha joni ko nder leydi Mauritanie keɗoɗen aseta hanki o courant coupi to hôpital Cheikh Zayda mo Nouakchott to banggue ɓe cellani nokku to ɓe cellani taw ko waɗoɓe dialyse to mbaɗatto ko on nokku noon caggal nde waɗi coupure adi courant noon vidéo goto sarima e réseaux sociaux ji
on vidéo noon neɗɗo goto ne haala hen wonde kay wonde nde courant kuppinde dartini dendagal machinaji ɗiɓe kutorto wadde jalisaji ɓen ɓe cellani ɗum saabi noon ɗum dartini golle ɗe goto e mawɓe hôpital o noon yeddi on kabaru ha sohli ladde o holliri tigui courant so kuppugol courant haydara ala ko dartini e golle mabɓe ɓe gollima tigui ha no hannirta ni o holliri kadi wonde omo ero dendagal yimɓe kada waɗa koɓe kabaruji e waɗoɓe vidéo ji dokka kabaruji walla waɗoɓe audio ji dokka kabaruji yo tinno yo dokku kabaruji taw kabaruji nunduɗi kabaruji goɗɗi wasa wonde fenade ha tengti noon kadi e oɗo saaha gonaɗo tawi woni koye lewru korka wona ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Ousmane Mamadou Kane ko ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs mo leydi Mauritanie hirdi aseta hanki o ummima to Nouakchott o yaɓini Madrid lamorgo leydi Espagne nayimo toon noon ko tawtoriyede golle taw ko golle assemblée générale de l'alliance pour le Sahel so ummima toon kadi ma o yaɓana Jidda to leydi Arabie Saoudite toon kadi nawatamo ko tawtoriyede batuji baɗoji hitande kala taw ko institution ngaji financiére leyɗele arab joyi joɗade kala hitande ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen en din mbadi ha joni faati Mettumintu Abdallah Malik ko kañum woni présidente région de Nouakchott kañum e hoore mum aseta hanki o hirdi Nouakchott o yaaɓini to Genève kankone nayimo toon ko tawtoriyede deuxiéme édition forum mondial de la commission économique européenne des nations unies ko forum joɗotoɗo on forum noon joɗoto tigui ko ñande nayyi woni ñalawma janggo e ñande joyyi e ñalawma ɓawo janggo ɗum joɗoto so tawi kadi o gayni toon so tawi kadi o gayni toon ma o tawtore to ko wiyete séminaire on ko séminaire stratégique fedde witende association internationale des maires de la francophonie on séminaire noon waɗata tigui on séminaire waɗata ko ñande jeeɗiɗi e ñande jeegom e ñande jeeɗiɗi lewru avril gonɗen du ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni commissaire à la sécurité alimentaire mo leydi Mauritanie hono Vati Mettumintu Khatri o tawi kadi omo wondi e délégué général woni kadi gardiɗo cetal Tazour keso hono biyeteɗo Mohamed Ali Wul Sidi e wondude e conseiller premier ministre chargé des affaires économiques hono Mohamed Lamine Wula Hammadi wondude Mohammadi kañum ɓe mbaɗi supervisé noon woni lancement golle supervisé lancement golle ko fati kay opération Ramadan 2022 ɓe juɓɓini ɗum ɓe jillima noon dendagal boutique aji tawteɗi e nder Nouakchott to banggue worgo e to Nouakchott banggue rewo kala ɓe mbawi tigui yilla ɗum hano hannirtini oɗo opération noon ko yidde kay woni fandare oɗo opération ko kala ñalawma fodde temedde ɗiɗi famille taw ko ɓuurɓe jojjude to banggue wallitede ne mbawa tigui hebde ballal mumen hano hannirtini beele ene moƴƴina korka mumen e nder ɗina temedde ɗiɗi famille noon kala ñalawma famille kala ene heeɓa nogas joyi ene heeɓa nogas joyi kilo taw ko sukara wondude nogas joyi kilo basalle e wondude e pompiteére wondude e litre uji joyi nebbam e kilo tamaroje tawi kadi ɗum ɗon foof wondude kilo tati kosam taw ko kosam poudare ɗum mbiɗen taw foof noon jomum rokkata ko 18 000 woni ujunnaje sappo e jeetati uguya so tawi a rokki ɗum keeɓa gueɗe limtuɗen ɗo ɗe woni tigui nogas joyi kilo sukara e nogas joyi kilo basalle e pompiteére wondude e nogas joyi kilo maaro e kiloji tati kosam en poudre et 5 litres nebam wondude kilo tamroje mbiɗen ko sappo e jeetati ujunere ɗum woni ko neɗɗo rokkata famille kala rokkata wawa hebde ɗeɗo gueɗe ɗe limtuɗen ɗe kala mo gadda noon boutique aji ɗiɗi ne tawe muɗum ha tetu ko wayno mukattamo toujinina daran ayim to Riyad to Arafat to Elmina so tawi noon ko nder commune aji ɗi Sebha e ɗi Teyareta ɗin noon kala commune kala hen commune ko boutique goto tawate toon so tawi kadi ko nder région ngaji he kala capitale régional e nder leydi Mauritanie kala capitale régional kala waɗama hen boutique e on fannu so wona noon no adibu ɗumen keeɓi ko boutique aji ɗiɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi hoɗe gendi Sénégal o windi ɓatake noon e hello makko tutere duwanade dendagal julɓe leydi Sénégal kala e julɓe windere kala e gam noon darorde ɗiɗo lewru taw ko lewru teddude woni lewru korka
Sénégal noon waɗi kadi Sénégal waɗi no heewi wadde kala daroɗo lewru so wadde luural mumen kay oɗo saaha ni hollirama tigui hitande hikka nde ko korkaji ɗiɗi woni tigui ko ñalawmaji ɗiɗi leydi Sénégal hordani ko dan ñalawma goto waɗe mabɓe noon koori ko ñande aset nde wone mabɓe kadi koori ko aleta hande o puɗɗi so tawi noon ko ɓe leydi Sénégal ne jogui cate ɗiɗi hen catal gotal biyetegal CMAS woni coordination des musulmans du Sénégal e catal gongal biyetegal kona koko woni coordination nationale des consultations sur le croissant linéaire ɗeɗo cete ɗiɗi noon catal bitegal CMAS ɓen joɗinoma commission mumen ñande aljuma goo lewru avril 2022 to Pikkine ɓe noon ɓe kawri tigui wonde korka fuɗɗoto ko ñande aseta ɗiɗi avril 2022 so tawi noon ko catal bitegal kona koko ɓe noon kañumen kolliri tigui ñande aset nde ɓe mbaɗi tati ɓe noon kolliri ñande alet nde ko aleta hande o tati lewru avril 2022 ko ñalawma hande o woni goo lewru korka ko hande ɓe dawri korka mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagolgal kalfinaɗo ko fate cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa covid 19 yarata ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko holkisa nder leydi he kala ko ujunere temetere yimɓe jeedi ɗo e nder holkiso henen jeetarto ama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 ɓen jeetat noon hen ɗiɗo ko ka importé woni ittuɓe rafio caggal leydi jeegomo heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellano ɓe noon nayo kepti cellal men paati galleji men hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafio yooɓi leydi Sénégal ne yara oɗo saaha joni ujunnaje capanɗe jeetati e joyyi ene fawi temedde jeenayyi sappo jeenayyi neɗɗo winditiɓe dogol corona hen capanɗe jeetati e tati ujunere temedde jeenayyi sappo e nayyi neɗɗo keptino cellal mumen so tawi koko yooɓi pittali men rafio yooɓi pittali men togui ko rafio naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e yimɓe joyo ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe safroɓe nder jogui leydi he kala tinaɓe ko raffi coronavirus gondi e oɗo saaha koɓe capanɗe tato e yimɓe jeenayo leydi Sénégal ɓe kolliri kadi togui ko ñakku ngo fuɗɗi faade oɗo saaha joni eɓe jaara e million ene fayi temedde nayyi capanɗe jeegom e yimɓe ɗiɗo ujunere temedde jeegom e capannayyi e goho neɗɗo fuɗɗiɓe ƴettude ñakkuji men e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ASPA ko association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie kañumenne kolliri wonde ceedima aseta hanki o lewru to corniche banggue hirnangue to Dakar ɓe kolliri noon aljuma ɓennuɗo o ɓe gaddi longorde kewde no fewi mbaɗi feere foof kono ala foof jiiɗi ala foof noɓe jiiri lewru ko ñalawma hanki o walla ko hiiɗe hanki ma jamma hanki ɓe jii lewru ndu ha no hannirta ni tawa kadi ɓe jii ndu ko sanga 19h40 minutes woni 7h40 minutes ko noon kadi Touba naɓe kañumenne kollori ko aseta hanki o ɓe jii lewru ndu kamɓe kala noon ɓe kollori wonde kay ko ñalawma aleta hande o woni goo lewru korka ko ɓuuri hewde leydi Sénégal noon ko ñalawma hande o fuɗɗi korka mum hay sinno kay waɗi kadi hewɓe horɓe ñalawma hanki o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko janggo woni 4 avril noon woni ñalawma manditare ko fate manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko leydi Sénégal heeɓi manditare mo heeɓi jeytari muɗum kala noon ñalawma ñande so weeti ko fête indépendance leydi ndi Macky Sall hoolajo leydi bawɗo wonde kala ne heewi wadde ko wiyete grâce présidentielle woni tigui woppidde yoga e ɓen sokaɓe nder kasoji Macky Sall holliri tigui wonde hitande hikka nde temedde jeetati e nogas e naayo neɗɗo ɗum woni ko woppitte e mbadi grâce présidentielle taw ko prisonnier sokanoɓe maw namdo namdima tigui ne goppitte ha joni ko leydi Sénégal ji keddoɗen jiyen ha to wiyete Kabatoki noon ko camion goto kañum feri toon moto Jakarta wonno e dow moto Jakarta ko mécanicien goto on tigui yo feri ɗum e oɗo saaha joni tampine fewin tawe tigui hakkude wuurɓe e mayɓe safo en tawe tigui e juuɗe service d'urgence e juuɗe safroɓe de service d'urgence saabu accident noon yimɓe taweteɓe e nder goɗon wuuro wiyetego Kabatokoyi e woni dendagal gurettari ɗumen kala ɓe mbawi tigui yaltude e bedda yaltude e goudron ɓe mbaari route national numéro 1 gam hollirde mette mabɓe saabu kayɓe kollori e kala saaha accident ji baɗi ni ene mbaɗa e nder wuuro ngo ɓe mbaɗi erago noon faade
laamu ngu nde wawa tigi waɗandeɓe ko wiyetede gendarme couché walla mbiyen dara rentisseur ɓe hen kadi ne mbiya doddan ɓooli batteɗi e dow goudron beele auto ji ne mbawa yarude jaam ha mbawa tigui ɓennude wuuro ngo ɗum ɗon ne wawa ustude accident ji nder wuuro ngo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ceerno wima to leydi sénégal koto leydi mali paaɗen ñande aljuma goo lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi cukel kokkola mayga hoɗo jagoɗo laamu sabbodo leydi ndi o joddima to bureau ji makko noon to primature e commission taw ko halfinaɓe ko fate hijjore o erimaɓe noon ndeɓe tigui ɓeydoto ɓeɗo tigui ɓeydo tinnade e moƴƴinde gonka kay ɓen yimɓe aroɓe gam yidde yaade hijjore mumen ɗum noon ndeɓe tinnoto kay guila e nokkuji kay to wiyete maison de hije woni galle maison de hije woni galle hijjore ha tigui to aéroport to ha e nder nokkuji woni logement ji so yawɓe hijjore ɓe jeehi ndeɓe mbawa tigui toppitade ɓe ɓeyden nden ka mabɓe kisal mabɓe ɓeyde tigui toppitade ɓe hano hannirtini ha joni ko leydi mali keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate sécurité de protection civile hono biyeteɗo général Daouda Ali Hamidinina o waɗi noon o kanko Hamidine o joddima en audience to bureau ji makko to noon e ambassadeur joɗiniɗo Qatar e nder leydi Mali hono son excellence Ahmed Abdoullah Rahman Al Senaydi ɓe jewtidi ko juuti noon ambassadeur o holliri weltare mum no fewi e ngal ɗon jaɓɓogal e teddugal o teddi ɗum toon ambassadeur noon holliri tigui ɓeydi addi ɗum toon ko weddemo ɓatake taw on ɓatake noon ummori tigui koye jagorgal leydi Qatar kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi on ɓatake noon ko bismade oɗon jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate sécurité protection civile nde wawa tawtorede batu taw ko édition battonde wawa tawtore 14e édition woni édition battowo laabi sappo e nayyi de l'exposition sur la sécurité et la sécurité woni tigui no annama séminaire ni baɗo battowo laabi sappo e nayyi ɓiwol ko fate famille yimɓeɓe ko fate sécurité e ko fati sécurité kala édition noon waɗata ñalawma waɗa tigui ñande nogas e nayyi e nogas e jeegom lewru mai dartodu to Doha ko lamorgo Qatar o holliri noon kanko jagongal o holliri hen weltare makko mawde no fewi o holliri kadi maw waw tigui tawtorede nguɗon oɗon édition 4e édition maw tawtor ɗum hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen hitande joni noon ko ñakko fuɗɗi e nder leydi Mali to leydi Mali noon ko to leydi Mali o hollirama tigui ñande 31 lewru mars maydu ndu hollirama tigui ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen e nder leydi Mali kala ɓe jettima million neɗɗo ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen e wiide docteur Ibrahima Diarra kañum woni directeur centre national d'immunisation mo leydi Mali o holliri leydi Mali kala e wonde caɗele haɗani tigui laamu ngu darima no doole mum ponno e docteur eɓe darima no doole mum ponno ha fodde million neɗɗo ƴetti ñakku mumen kadi ñakku ngu ne jokki o waɗi erago faade dendagal ɓesgu ngu kala nde wawa tigui ƴettude ñakkoji mumen o holliri noon woni fandare laamu ngu ko ɗo e lewru décembre kay yataw population Mali e nder temedere kala hen capanɗe jeeɗiɗo ƴetti ñakku mumen woni 70% to leydi Burkina Faso paaɗen to leydi Burkina Faso seɓɓitiɓe arɓe dow motoji mumen joguiti ha teddi mbaɗi ñanguji mumen e min goto taw ko minna to sagataɓe gasata kanŋe jangu ngu noon waɗi ko ñande jamma alkamisa ne wiyata aljuma ɓennuɗo kono ko aseda hanki o laamu ngu ɓayini oɗon kabaru hollirɓe kolliri tigui waɗi ko famdi kala yimɓe nogas ɗiɗo wasɓe hen pittali men min o noon en tawi tigui to rewo leydi ndi e nokku to wuuro witego Kungudine waɗɗani Bargam e nder commune rural mo Burema e nder région mo Mamena Tega waɗi kadi yimɓe waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi ɓena barmuɓe kañumen kala mbawi nawe to hôpital mo Kaya seɓɓitiɓe ɓe noon ɓe suɓɓitiɓe ɓe noon ɓe jetti ko ɓe jetti ɓe goni nde ɓe jetti nden nokku o tigui ɓe jaltina petlaji mabɓe eɓe dosa kuure e condi ɓe cuuɓe goƴaka cukalel ɓe taraki mawɗo ɓe kormaki debbo moɓe kawri foof ɓe pella hollirama noon ko ɓuuri mayde hen ko rewɓe e sukaɓe siftinde on kadi ñande 1 lewru mars mayduɗo ndu ɓe mbaɗino jangu mabɓe e min goto to kanŋe haggitete ɗum ha 1 neɗɗo warnoma hen ɗum noon wanno koto nokku biteɗo baliyata wuuro tawtego dow lawol Dori ñande balɗe ɗiɗi noon kadi ko adi ɗum hono jangu wangu noon waɗino tigui to Mina Doro nokku to wiyete ton debi e nder commune mo Settenga sara Kerol hakkude Niger e hollira foof noon e nder jonte tati hollirama fodde capanɗe jeetato civil e militaire mbasi pittali men e nder jonte tati tan taw ko janguji seɓɓitiɓe e nder leydi he
kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mi to leydi Burkina Faso koto leydi Brésil to leydi Brésil paaɗen to leydi Brésil noon teskama toon tigi toɓoji kewɗi ndiyam caami toon e nder wuro wiyetego Rio de Janeiro ina toɓoji noon caaɓima yoolaru saabima kadi ha leydi dirti toon no feewi woni ko wiyete glissement de terre teskama yimɓe jeetato mbasi hen pittali men waɗi kadi majjuɓe hen majjuɓe mélo waɗi kadi fodde sappo e tato neɗɗo majjuɓe mélo woni porté disparu ɓen yimɓe jeetato mayɓe ɓe hen jeegomo ko sukaɓe e nder yimɓe jeetato mayɓe kadi teskama hen tigui debbo goto wondude sukaɓe mum jeeyi ko hen kalki ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Serbie paaɗen ñande aljuma ɓennuɗo o mine de charbon kañum mine de charbon goto kañum tigui fetti waɗi explosion to worgo leydi Serbie waɗi hen kadi mayɓe jeetato fodde yimɓe nogas kadi wonɓe mbarmi hen koto leydi Ukraine paaɗen hanki tigui wattuno balɗe 37 ñalawma hannde waɗi balɗe 39 ko leydi Russie diwi tigui soppine leydi Russie ene rosa mabɓe kuure condi laamu hollirama noon hanki noon laamu leydi Ukraine ɓe koliri tigui wonde dendagal région tawateɗo région fande Kiev kala e oɗo saaha joni russe naɓe jaltini hen arme mum ha laaɓi e oɗo saaha joni ko laamu leydi Ukraine ko kañumen kalfi oɗon nokku ko cukko jagolgal kalfinade ko faati e défense leydi Ukraine kañuma ɓayini kabaru o koto leydi Palestine paaɗen asata hanki o militaire uji Israël naɓe mbari activité uji tati Palestine naɓe jeeyaɓe e fedde witende jihad islamique to rewo Cisjordanie e oɗo saaha noon Palestine naɓe jinno tigui waddude mabɓe garmi gara kamɓe noon ɓen terroriste en jeeyaɓe fedde witende jihad islamique ɓe mbawi tigui aynade kuure e condi ɓe mbarmini hen koninkoɓe nayo taw ko Israël naɓe kamɓe tato foof noon pittali mabɓe ittama koto leydi Corée du Sud paaɗen avion ngaji ɗiɗi militaire wonnoɗi e weeyo taw kadi ko avion ngaji d'entraînement mbawi tigui ferɓodirde dow ɓe caami e leydi noon waɗi tigui koninkoɓe nayo wasɓe hen pittali men accident o waɗi koye wuuro wiyetego Cheikhouna ene tawe 3 kilométre to worgo Séoul lamorgo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar e haɓirde he ko musidɗo moon sehdi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehdi men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on